Jama alle moɗon ɓiɓɓi fulɓi fullaɓe barki en puɗɗirima e indi gueno mbo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamandi mum on woni jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indi gueno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokke guiɗogol e kala kina gardina gurdam aade rutti jukni ɗum en juule rasul sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurnaɗo e winder koddo nulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓi fulɓi yewtannoɓe hanki ɓiɓɓi fulɓi yewtannoɓe handi ɓiɓɓi fulɓi yewtoyteɓe janggo en calmini gendiyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yecitare cofaji hanki jaale janggo bandiraɓe sehilaɓe sikki ala en garti e plateau men émission men juddu jeeri bandiraɓe noon handi jiɗɗen yewtude e actualité gonaɗo bandiraɓe sehilaɓe émission men juddu jeeri handi koko addan mon actualité gonaɗo sikki ala en jii oɗo machallah rafi mo nanten yo Allah dandu men hen dande hen kala julɗo kono kala mbo hepti kadi enen ñaago jomiraɗo yo Allah sellin ɗum ewa sikki ala en goppat jungo men ñaam waɗa présenté hoore mum yeɓiyankoɓe Pindi TV garten. Assalamu aleykum bandiraɓe haalpular on calminama onon foof ɓiɓɓe mbima onon foof on calminama inno manami jettoje mi salmini kaltu haalpular wawa wonde wuuro ngo onon foof dal on calminama mi salmini mi tawi mi joɗɗo e plateau he bismimi e galle on foof on calminama on bertanam kadi no fewi mi salmito e diwan babam woni Ndiayen Pendaw on fof da on calminama on bernam kadi no fewi indima Ceerno Oumar Dieng gorko mo Ndiayen Pendaw Ceerno Oumar Dieng sikki ala o ko ma princesse kañumne acce waɗa présenté hoore mum yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ma chérie kono noon tigi bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayango haalirde Pindi TV jaam Allah wiyete moon walla mbiyen jaam Allah ñalle moɗon ko weltare wonande amen hande joɗade ɗo e plateau e yewtere moon juddu jeeri amin calmini kadi baɗo présenté o kadi en beltima hen kadi ko weltare no fewi wonande meɗen ko e siftinde tan ko Salamata Amadou Dia debbo mo doɗel diiri en calmini banda dentagal haalpular en tigi rigui Seydi Dia sikki ala en calmini ardiɓe gallo hono Daouda Moussa Dia kaw Abou Samba Diop kono joguiniɓe men ɓe karalagal nonne ko Samba Diop thiatou mber awsi nonne e wondude Ndeye Fatou bandiraɓe on calminama ha wona tigi rigui ɓen kettan men to e karalagal ngal bandiraɓe sikki ala wajuji nen mbaje subaka Allah foof no pinɗen men nan haaloɓe kono noon hanndi wiya ko goongo cukalel no hocca ɗum mawɗo ina hocca ɗum ɗum addi cuɓtiɗen sukaaɓe men kañumen ne sukaali yimɓe kadi mbawa nande sabu heen eɓe jeeya banndiraaɓe puɗɗirɗen hannde ma princesse Sala en nani rafiiji corona walla hono rafi corona haalooɓe kaali tindooɓe tindi daarooɓe ndaari kono won heen elle in manki nande walla in manki famde walla ha hande jaɓani bandiraɓe ko ɓuuti holliri sikki ala ɗo jamanu mo tolniɗen o goto foof ina foti famde rafo ina woodi te ina foti gonɗin ɗum mawɓe noon mbiyanno in gatata jalloma woɗɗinde koyɗe ma ɓuuri wadde hande goto foof wima ko wona Allah foof ko maire ko wona Allah foof ko maire gonga kono sa ƴettin kayit ma ujunaji nawgas a fayi e damal galle ma a wi ko wona Allah foof ko maire ƴeewa bel sa ari ma tawta ɗum ɗon handi ko rafi musibaji jippiɗe men gonga enen foof enen gongdin jomiraɗo kono foof koye pecce jomiraɗo kono neɗɗo kadi ina foti rentade no hannirni holno rentarte bandiraɓe ma princesse holno neɗɗo rentorto rafi gonaɗo
tigi rigi mujje hala ma wadi faida ko kala ko tigine wodi kadi ko tobbere arde e saha mudum parce que hande yimbe kuli haqillaji o wi hay goto natti danade hay danotonobe kadi donki danje doygol no hanirtani en sabu hollum rafi coronavirus jippido de mo alla jippido e dow yimbe anni lorli ala miskino ala paltoro ala ko jogido walla o jogaki kanyum dal do furi yettado ko don tan yettoto ha joni non no biidani won salibe dum won jabbi dum kono ko biida ko tan ko buuti holliti kono kadi hunde fof ko rentade buri gonga ni eden bi enen hal pularen ko wana alla fof ko mere kono ndiyam bonam tan kadi safara so tawi safnaka rentade ko hen jeya en biyama rafi o ne wodi hoto caloden mo sabu o mo wodi sabu won wondube hen adan nana wari adan nana faawini adan nana won sikkabe ne gondi hen hayso tawi gondani hen wadde non rentade ko buri yimbe be no holno biya holno den torto teddinama yo yimbe coodoro caabuni teddinama hen yo yimbe den to salmodirde en badade yimbe dente kewde de fof ne hatta wonde do ganduda nokku odo ne sikkita ne hada yo yimbe dento dum kala mo calminda walla kala mo gonduda sa huti galle ma sodoro ndiyam ma e sabunde ma e sukaabe be kadi badina dumen non ngam rentade rafio hayso tawi ko sikka ko dum woni ko rentorte anda ka ni itta dum kono rentade burbade ko dum wiya kadi ko dum andube kali ina nyaaga ummujende yimbe be mbadata dum don tigi rigi gido ko non tigi Seydi Dia ko beydan ma hen seeda tan ko rentade in mojji kon sen ƴeewi hande ko rentinte ko hande hay hanki ɗum fonno rentede bangal laaɓal in moƴƴi tan hayso ɗum ɗo yawti enen ñaagui bandiraɓe fof yo teddin laaɓal sooɗade e microbe uji fof in goodi wadde hande mbitan ko hande ɓurɗen sohlude rentade nde noon enen jiwon hen in mbaɗ maksuji mataw ganda mbaɗa guil subaka ha hirtawa change ta bandiraɓe nanden wiida chaque 2 heures de temps aɗa foti change de maximum mbaɗɗa o kono mbaɗa rek isla guitta mbatta jangga garta mbatta ɗum cikka koko dandatma yo yimɓe ndenta ɗum ɗon foof te saɗa soodoye max ya ha pharmacie cooɗa sikki ala en nani bandiji en coomi hen en mbaɗi hen pompe totta neɗɗo wat ɗum artoɗano walla wodno way ƴetta ko jogui rentade nde oɗo saaha mo tolniɗen in sohla kedi won hen ko gandanɗa hoorema kewuji e gueɗe gandanɗa hoorema en wawi wasa wadde tinnoɗen bandiraɓe cellal woni afgal neɗɗo sa ala cellal a waƴataki haydara wadde bel danden koye men mbawen dandude kedi wondiɓe men ko gandanɗa hoorema so boni piltat saabu so boni piltatani ummotaka taaro e guuri fof taaro e aduna Allah fof yotto men waddi boni piltat neɗɗo noon a dandat hoorema mbawa dandude bande holno dandirta bande sa rentaki a ƴetti musibe gaddana bande walla gaddana ɓadiɗom walla gaddana goɗɗo wonti lor waddi bandiraɓe sehilaɓe onon jiiɗa mbatton hen hakkille no fewi gartene Ceerno Oumar hay anni namdeteɗa holno rentorte eyo no rentorte no sal haali nande han sabu refa ko won neɗɗo wi wodani sabu en nani ɗum guil yottake wuuro men ngo sabu hanke laaɓal ful ɓeyde tan sabu refa kom no woodi sabu en jin en nani wari yimɓe en nani ɗum sabu neɗɗo so wiyama hunde woodi han woto yeddu sabu docteur m yaha ƴeewi kaali refi no woodi wi sabu ko yaha hanke udda jangde école sukaɓe janggalno foof hanke natti wonde hanke fijirta fode andu hanke ɗum ko woodi hanke hunde ko woodi yimɓe ndentoɗa no fewi ɓeyden laaɓal no fewi surtout sukaɓe tokos fijoɓe beddaji ɗi sabu bedda hay so wona refa bedda wona place cukalel en ƴeewi sukaɓe guddama école uddama kono ƴettu ɓinguel ma mbara nder galle ma sa fini ma ƴeewa ɓinguel ma no ñamirtu ƴeewa ko ñaama ko sin laabi ƴeewa ñamdu mum foof ƴeewa ko soto microbe wasa woɗɗi joomum men hanke jimnaɓe rewɓe kañumen ñallade galle kam mbawa fewno sukaɓe sabu gorko so fini kañum dawat ko an yummiraɗo kadi aɗa ñagake din sa fini ya ƴeew guila an hoorema toppi ƴeew galle fof pewna fe won jabbe micro kon dawde ala de rewɓe kam mala wotmam nen sen dawde ala kono ɗum kadi wawa ñakkude kadi wawa wasde kadi sabu ɗum waɗi lamɗo men kadi wi 20 heures yon fof taw gofa galle mum sabu sa uddi neɗɗo kadi firti won miskino ganda kadi so fini e koyɗe mum wuurat yahade yiirom ɓesdu mum ko ñaami
on alay sago goppa ɗum kadi so fini ya ƴeewo kadi kono ɓen kadi fof ɓe ñaaga kadi so joole autoji kadi yo ndento no feewi kono rentaɗe ala miskine jogiiɗo de oɗo saamu tolniɗen ala miskine jogiiɗo kono hannde jogiiɗo so wiyama yo tarto yo sodde fof mum uddo nder galle mum kono hannde miskino sa wiyat uddume e galle mum hannde in yoɓ lois in yoɓ courant yoɓ fof a tampinima adde mum kadi ko muus kadi alay sago kadi goppa joomum wawa yaade kono so joole autoji kadi ma neɗɗo wawa rentade en kaɗama kadi dente fof en kaɗama ɗum fof kadi gonga en gowan ɗum enen ken sénégal en gowɗen ko rendude tottodiri juuɗe eɗen jooɗe e jeew kono fof docteur uɓe enen tan mbawi walludeɓe hen ɗum woni safar mum sen mbaɗi ɗum tan gof udde nder galle mum gussen dende programme mum fof guitten ɗum saabu ɗum kadi somi mbaɗi ɗum tan min kam e jogui yakar kama al pawɗa men ma tigguide ɗum noon ewa machallah Dieng Sala nonne Sala o wi gusten dente e ko way noon ndeysan jawtinen rek message mo dawɗo wino kala caɓil goɗɗo yo walla heddiɓe yo yimɓe fof uddu yo moftu bandiraɓe saabu an jaltowo mbiyami ala ko guuri mbeɗaɗe hiiliyo kedi goɗɗum ina wawi tawdem hen suurade oɗo saaha ko wawi wasde yo was ko gandanɗa hoorema wona obligatoire pour yaltude sen dañi yo jomumen naata ndent ala mi woni gallam tan mi suurima hen ala neɗɗo ina wawi ummade to addanma musiba teddin laaɓal hay sa uddi galle ma sa fini teddin laaɓal yo yimɓe kadi mbiya yo jarat ko wuuli ewa to tolniɗa fof ya wulno ha wul jara an andi noon ko mbatta hen mais kam yo deeɗi ɗi ngulat saabu hunde suusa ko wuli no feewi ewa microbe kadi enen gandi moƴƴani haydara kono ma princesse namnotomami sa fini hande e oɗo jamanu mo tolniɗen e rafiji biteɗe no neɗɗo rentorto sa fini holko poɗɗa wadde ko noon tigui a jarama e namdal ngal e rafi on mo tolniɗen o to ɗo mbawɗa yaade gartuɗa fof ko laaɓal ngal so ngal arani haydara arata sa fini kam ko avant kada waɗa hunde fof kam il faut kam déjà ɓandu ndu laaɓa il faut kam culmoɗa te ko waɗata ɗum ko ndiyam kono kadi ummu wonko jejjinmi hen haalde ndiyam ɗam ala minen to amen to amin 3 semaines hande amina jooɗi min ngala ndiyam mamin jalta min jiiloyo ndiyam te so wiyama laaɓi so wiyama ɓuftuɗe coɗoɗe so ndiyam ala mbe sikki laaɓal waa ɗon wonde te fala budde jalta ɗo jaltata aɗa yiiloyo ndiyam ɗo a anda ko pottata a anda ko heɓtorma a anda subaka law pinata jaha ƴogoya aɗa fugga galle jomumen mbiya udditama dokkatama ndiyam par ce que kulata hen ko rafiji ɗi min mbaɗi obligé ko min jahata koye école aji ɗi amin ƴogoy hen so min jettimo école aji ɗi tamit hunde wonde fayida nan toon puso foof koye haɓade corona o rafi o ɓe jogui ko ɗum ɗo machine mo ganduɗa ɓe ƴewantuma température ma soɓe ƴeewi température o ha paari ɓe tottuma gel o mbaɗa e juuɗe ma nde puɗɗo rokkudemo ndiyam hay ɗum koye moƴƴere e yidde wallidde yimɓeɓe e laaɓal ngal ɗon saabu soɓe udduno min dañata ndiyam ɗum noon wadde ɗon kadi ina ñaaga nde ɓe ƴewroto kamɓe ardinaɓe ko faate ndiyam ko nde ɓe ƴewroto ndiyam ɗam wonɓe keɓani won jogiiɓe ɗen caɗele imagine gila corona naati jooɗoɗa jonte tati a ala ndiyam ɗon ko an waɗata sacrifice no laaɓirɗa sabu yidde dandude hen hoorema kono lorla e caɗele nan ɗon ɓe kadi yimɓe ko heewi nana jiiɗi woppude kono wadde yoɓe mballu yimɓe e ndiyam ɗum sabu sa fini subaka law il faut mema ndiyam daña hay ndiyam wulɗam ɗam ko jarata ko wuuli ko ma ndiyam tawe so ndiyam tawaka a dañata ɗon ko wuuli a dañata ɓuftade a dañata labde a dañata ɓuftude sukaɓe ma ɗon ne amin ñaagui ɗon no feewi nde ɓe ƴewroto ɗum noon tigui rigui kadi jampi ɓuftortede komo woni hen galleji mawɗe no mbaɗanne rendude jampi yimɓe kadi ndento ɗum ko mbiɗa ko hay sa ƴoogi sa arti kam yimɓe mbaɗa hen eau de javel ewa teddin kadi laaɓal cegeneji men ene heewi juutde te sa ƴeewi salte ɓuuri heewde nadde koye nder cegeneji wadde goto fof so dañi yo holto cegeneji mum ha laaɓa ceer soɗande noon woto wi mi soodima ha mayim walla mi tampe coɗogol ngol ala coɗogol yonata ewa kalɗo tolniɗa kam jungo ma minute fof sooɗo ma danda hoore ma jomiraɗo danduma mbawen dandade hen bima dentoɗo Allah hoddiri Allah ko andi ke alay sago mbaɗa ɗum ken dentoɗa kadi Allah wawa dandude kadi hoddir yanata koye hoore ɓe mbiyatma hoddir yanata koye hoore belsidiɗo andi ke woni renta so arita andi ke hoddir Allah tawi makko ka denti ko noon te sukaɓe kadi so pini suba hay ha jomum sulma kadi yo yummiraɓe ƴeew joomi yo cood juumen ha laaɓa mbawa sulma jees mumen pewna ɓinguel ma ha feewa
refa ko min kam ɗum ɗo ɓuri wojje fof sukaaɓe sabu hannde surtout banlieue hannde sukaaɓe mbawa uddude sukaaɓe nder galle joomen goowi bowlanke toon tan go kono ñaagata goo fof yo jaggu ɓinguel mum cukalel haydara anda mawɗo wo rentade kono cukalel an yummiraɗo an wawi rentu jaggude ɓinguel ma pewna ɓinguel ma ƴeewa ko ñaaɗu mum fof an taw ƴeewa joomen ko haali nan ko kedin ndiyam kedin sa ala ɗum kedin hay darma wawa labde saabu sa fini alay sago cohla ndiyam a ɓuftor a waɗa gueɗe ma fof ndiyam kam sa ara hay Allah an ko jiɗimi ko namnadem so mbeɗa namdoma ɗum gollo lawol mi rewta e inde nde inde teddi mbe sikki ala ko jamade tan mbiten enen baron gariti affaire jamale affaire relation ji moni onon sukaɓe oɗo saaha joni on dartini walla paɗu yago yo yimɓe cer jamal kay wawa nattude wawa ɗum ɗo ali bon saabu ɗum noon kam alay sago wiyete ko dente kam kono jamal kam ha joni ɗo wonde ha joni walla ɗum wona rendude ala ko jiiɗa e dente ala andi somi faami eɗen sen mbiƴami ala andi sen mbi ƴamal firti ko aɗa wawi ƴamanede neɗɗo o tawa a wondani makko aɗa wawi ƴamdemo taw on ɓadodirani mais ka an sa haali pour woni enen mbiya relation enen mbiya relation hakkude neɗɗo wonda e copine muɗum ɓadodira affaire aji ɗiɗon ko ɗum woni ko haalata ko beele yi on goppi ɗum onon sukaɓe worɓe ɓe onon dewli worɓe res jongam hunde kam mbiya won jalto galle mumen onon lattiyoɓe on jongam hunde kam ma yimɓe gussen few jaali fof accitaki wawa accede konko ma yimɓe gusta ɗum affaire o yimɓe goppat hakke mbawa woppude ɗum konko ma ustu kam koyɗe men ha ko yimɓe cohlu ha ko yimɓe kaɓat ko haaliɓen asude kay a woppi ɗum noon jiiɗa est ce que a woppi a jabay est ce que a dartini min mami dartini ala mi suwa dartin taw mais e koyɗe mum goni kono aɗa rentaki ala mi renti neɗɗo wawa wadde kono hatta mi renti aɗa yahe makko kanko arema ala mi yahani makko kanko arani am noon wi kanko ɗum sirani anda ko wittorodi eɗo rewata mi yahani makko kanko o arani am téléphone joni ƴamal joni kam ɓuuren hewde jomumen mbaɗi yide téléphone uji goodi hen to jomumen kumto kaala hajuji men joko ƴamal joni bimɓe pawɗo e yidira jomum walla ɗum mbeɗen kam rewɓe yidnoɓe intimité kam malam saabu ɗo joni worɓe mon mbiyaka jahani gartani ewa en nani won mbiɗo boom haysoko ɗum ɗo yawti yo makki waɗa appuyé kam e banggal worɓe ɓe worɓe sum jaltake moƴƴayi gal worɓe alay sago jalta kedi jiili o hunde sabu worɓe so jalti heure liggey tan dokke heure après wonen joni ko heure liggeyaji ɓe ƴettat ɓeɗorto ko liggey taw wona liggey mo jaggi ɗum noon donc ko liggey mo jaggat toon joni on waɗoɓe ɗum de on wiya ko liggey taw wona liggey mum joni kam liggey jamma foftini en nani hay mbiɗo corona o enen gandi tan ko wasta taw debbo ko debbo waɗi ɗum kere ne wawi wonde fofde ne gasa rewɓe kam affaire kiram affaire kam noddi kiram ha ɓurti wiyede kedi 20 heures ya naata nder galle kiram so kedi ɗum kedi hay so wona ɗum noon il faut wonde kedi sabu e rentade so gorkam so hoddoy fof yo jippo law jode wonde ɓesgu noon sala yimɓe goppu ɗum bellam kas looɗi meɗen yo yimɓe chance jabbal hokkami yara hen hokkami yara hen e dental ngal ippa dental ngal par ce que ay sen ƴeewi laaɓal ala galo ala basɗo ewa Allah kala ko waɗi tan a faami en jogni ɗum solution laaɓal ko laaɓal tan a faami ay observel oɗo bujjo e jarata en mbima sa ala coggu likito ya soodo sabun hayso kurgulel ma sabun joɗɗina looɗi meɗen e siwoji men batten ɗi ndiyam enen kippu fof yo yimɓe ndenta ɗum hokkam mi wooɓe hen kasiyel attaye jeyteji ɗi e beddaji ɗi jafɗon onon yeeyo jeytaji ɗi e beddaji goto ar par ce que min mi wawa famde sala neɗɗo mbaɗa masque ma mbiɗa a waɗat protégé ƴetta gant ma mbaɗa e junggo ma mbiya a waɗat protégé sa yihe mbedda guitta mak soccoɗa kas atta e jara sa gayni mbatta masque ma ɗum ɗon ko firti ƴeew mi yi ñande hen ko jalni waji o waɗi ko masque makko ha payre o soodi kuɗol makko sigrata woni simmade tawi koye beddo simmoto beele ko dentiɗo walla ala min ko ɗon ha joni waɗimi ka on renta sabu ko bat masque ma hoppero itta woni simma sabu ƴeewa masque oɗon microbe yo jaggude hen teke masque joni ko Oumou Dieng wi nane tan so jomum so dañi 2 heures tan poɗɗa change ɗum ɗo kono joni a yiyat neɗɗo wonde hen joni to masque goto soodo wonde 3 jours masque oɗo koyim tan waɗade koyim ma haɓɓaniya te min ayi jol jippo comme ko yimɓe ndentinte ko min no welim saabu sa ƴeewi bus uji ɗi
jolde nde hen wiya ko maître goto yo won hakkunde ma e neɗɗo goɗɗo mais sa sisdire neɗɗo place timmani maître te woni hen yimɓe ndentotaki ina jiɗ ñohaade yimɓe a wonat koye dogde ha hande mbiyataka ha hande woni hen yimɓe paamani ko wona koye dow mum kadi woni hen yimɓe ha ɗo joni nane ceerno mal haali ɗum wadde cukalel hono moon haalan moon wi wonande sukaɓe heɗotoɓe cukalel place mum wonane mbedda hayso wona ɗum ɗo cukalel place mum wonane mbedda ewa kono kadi sala natten phase men diɗaɓa wadde massaw ɗanniyankoɓe leydi men sikki ala enen jii vidéo ji jalniɗe e gueɗe kewɗe a faami hande sen mbi sénégal nen partout jamam min tan yonani jam leñolam tan yonani sabu bone piltat ɗum ɗo in foti hollirde ko heewi ewa neɗɗo sa duuno hoore ma duwan aduna allah fof nde tawno bone ina wawi ummade to ummoga yanema ɓiɓɓe leydi men nen partout dans le monde a faami hande yimɓe en foti yewtande ɓe gartiraɓe mais ñande foof nanta jottoɓe in beddoɓe kaaƴe ɓe naggam ɓe nga elle joomumen gaddi rafi walla gaddan yimɓe rafi te goƴoji mo dañɗen ɗi kamɓe goƴoji ɗi ne ɓe dañi mette mo dañɗen ɗi ko ɓurɗum ɗon jomumen ina jogui mette ɗi holno pamirɗa ɗum an tigi rigi ko kalɗa ko gonga kadi ko hunde wonde sabu no jiruɗa ɗum ni minne ko noon tan jiranmi ɗum wajiɓe no berlortoɓe kaaje ni ne toñaɓe ene mbiyaɓe keddoɗe toon hoto gartirone amen rafi o noon kamɓe sikki ala ɗo heddi ɓaade o ummima toon o ari o tawi men ɗo e sénégal te ɓiɓɓe men nan toon to caggal leydi to min kam jirumi sa yi aɓe garta ɓe kulata ko kamɓene janggo e jaam so hunde nde heeɓiɓe toon wonɓe toon ɓen donc safrudeɓe sabu ayi déjà to Italie sen ƴetti exemple toon ɓiɓɓe sénégal naɓe nan toon ha kewi te déjà kamɓe aɓe jogui probléme tan safrude ko woni toon ko saka ɗon so goɗɗo mo jeeyaka e mabɓe yanti hen ne wawi wadde mayde ronke dandede alors que soɓe garti ga hen ne wawi ɓe daña hen ɓe daɗa hen walla ɓe ƴettire en charge no ɓiɓɓe toon ɓe ƴettirte en charge kamɓe noon vraiment ko kamɓe tan jaari wallede jaari yewridede jaari haqqillaji mumen gartire saabu haqqillaji mabɓe owi ɓe ndeƴani kadi haqqillaji mabɓe kadi nane ɓesgu mabɓe sa yi tampere waɗat ko kamɓe liggotono nelda wonɓe gaaɓe jiiya hen koye mumen guura hen kamɓe aɓene caɗele ɓe liggay ɓe mbawata neldude ga en ɓenne wonɓe gaaɓe en haqqillaji mumen nane ɓesgul mumen gonɗi toon ndi beele rafi o heɓani ɓe ɗum noon wadde yo yimɓeɓe goppu ko berlotoɓe kaaje ko hayso koye toñangue welani saabu neɗɗo toñirtake ko wone mum walla toñirtake ko ganduɗa sohlani ɗum ɗon ɗum noon wadde longueur bamma ko mawɗo ala e fijirde ɗum noon wadde ɗum ɗon ne ala e fijirde wadde so tawi ɓe mbawa wadde vidéo uji walla mbaɗa message ɗi ganduɗa ne waɗa soulagé kamɓe wonɓe toon ɓe hoto ɓe mbaɗat ko ganduɗa ina seknaɓe walla aɓe jiiya hen kono muusa ɓerde mabɓe saabu enen foof ken ɓiɓɓe leydi sénégal hayso tawi en gondani ɗo gotel gaccen holno fotantam bolle puyɗe en puynat ha bolle puyɗe ara yane dow men goppen fuynude ko fuuyani bolle puyɗe yanete dow men gaañi men wadde bandiraɓe so wiyama dentɗen gon waɗoɓe comparé mbima guila jamanu hanki naggam e naggam ko reen men koko ren ko gonga ndo Allah tagui nde innamade wona neɗɗo reeni hoore mum ko Allah reeni neɗɗo ndo jibinaɗa ha poɗɗa no poɗɗani aɗa andi wona an reen hoore ma ko Allah reenma kono kadi chartiji biyaɗe ɗi e lawol koko rewete tan eyi jomiraɗo kala ko fawi fawni neɗɗo lawol mbo foti rewde ko yaaha ha jumaji dartinama jamaji dartinama ewa janggoɓe dartinama gandon wadde wona kecce jaalaɓe bolle puyɗe ɗe naata yalta yo yimɓe gaccu ɗum maccan Allah sinno ko hande neɗɗo bone ma yanat tan koye ma haɗat tan koye ma goppeɗa mbaɗa ko beelaɗa kono ganda kala ko pagguiɗa e bonande hattata e ma sa yeehi a waɗi kadi gara lora goɗɗo hono ma yo yimɓe ndenta ɗum gartene ceerno Oumar wiyede comme hande do neɗɗo tonni foof waɗa vidéo ko sala yewti ko joni hande ko enen mbaɗa classe moduji men walla woɓɓe ni yimɓe mbaɗa oɗo anni ko namnotoma bel hande neɗɗo ina foti lelade suudu mum tan a wonani haalirde a wonani haydara gona e suudu ma tan ƴetta vidéo ma radadadadan wonɓe ni moduji men ni wajiɓe ni kala ka fotani haalde jangga ari wiye ni garta mbiye jaafuɗe kam heewi saabu e mbima sa anda ko kalata yo hewat ko leƴƴuɗa saabu ɗemgal il lepta puyɗe mo anda
kaalen garte mbiyen jaafaɗen yimɓe maayi jaafaɗen a faami yaafaadi moƴƴi yaafnaadi moƴƴi kono andude haa wastoonde kadi kadi ɓurɗum moƴƴude wadde holno mbiyata sukaaɓe mon te ko compagne mon de jeune uji ɗi goto fof jogoro internet kaari nanngam goto fof ina namno droit mum taw annda devoir mum haal ko wela tooñ ngu wela hol yimɓe pawɗum hol ko saabi ɗum ɗon kam bara ɗum fof ala to pawɗa ɗum sabu ko sala haal naan ko kadi mi yeeɓi vidéo ke te ko haalpular kadi ɓiɗɗo haalpular ina haala vidéo wi onon haalpular e wonɓe toon ɓe min jaafi mo won garte wura men te kadi ɓen kadi jaal fof yiɗi kadi artude koreji mum han kadi ɗum kom nafoore arani tan kan haal kam sabu wi amin jiɗi adnede wutteji amin jiɗi fof kono won garte min jaafi moon sabu toon kadi ɓe gonto wona leydi ma goni toon sabu so wonno wayre ke mbo safrude koreji mabɓe mbi kamɓe mi jeeyake men en gandi kam neɗɗo ɗum ɗo tubaka meeɗa yidde baleji kam ɗum ko en gandu so woni toon kadi waɗi yimɓe comme haalmu haal nan ko ha waɗi yimɓe keɓtoon tan goni wiide ɗum watto jomumen hankkadi woni bonnidde sabu rafa komo Allah fof e dow yimɓe won haal mo kalta hen tan hankkadi an hulanal won kono onon e âge uji fof wonoɓe Facebook par ce que enen katteno ɗum woni hen âge uji naata e Facebook naata e internet hunde fof gona e haalde daña accès e banggueji fof est ce que ko lawol eyi ɗum kam wona lawol sabu hay Facebook kadi so addirano Facebook wona pour ha jomum jooɗo hen ina waɗa vidéo ji walla wona waɗa comme Facebook joni ko addirano pour yimɓe liggo hen janggo fof mbawa wadde gueɗe mum ko jomum Facebook e hoore mum natti wayno fonno wanni hanka koko boni se jama joni kadi ayi cuula toxel dañ 18 ans en 15 ans to jogui téléphone mum hanke wo hebde suudu men wat ko waɗa ko ha par to an jimnaɗo aɗa jooɗi a tinan ko kewi jomum wadde waɗa ko fof ɗum fof kadi alay saago yimɓe ƴewre kadi no fewi noon tigi machallah ko weeli yonata mataw waktuji ɗi poñi men bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonno yewtere men hannde yewtere émission men juddu jeeri enen cuɓo sukaɓe mbo hakkillaji jultuɗi hannde noon Dieynaba Diallo koko tardi ŋakkendi otoji ɗi onon gandi tan oɗo saaha gonaɗo ewa e weltade kadi e joɗɗade guiɗam Habibi Tiyam guiɗam Sala mbeɗa welti rendudema plateau miñam Ceerno Oumar Dieng gorko mbo Ndiayen Penda wadde mbayindiron e bandiraɓe kibbiɗɗen Allah jarama Oumou Dieng ma chéri vraiment yewtere nde waɗi fayida kadi yewtere nde ne waɗi kadi gandal kadi moni fof ma hoccu hen ne ñaaga tan kamɓe yeeɓiyankoɓe ayanko haalirde Pin TV nde ɓe mbattat haqqillaji mabɓe ko haala ɗo hen kala ko nafata hen ɓe cupto ɓe ndenda ɗum e bandiraɓe mabɓe ko fewani hen kadi ɓe ganda ko haalɓe ɓe wona e Allah koye haalɓe ɓe neɗɗo ne haala hunde sikkane fewi hettotoɓe tawa fewani ɗumen ɗemgal wona teppere kono ene tato aɓe ñaaga hen yafuya en calmini kala ɓiɗɗo haalpulaar to gonɗa e to gonirɗa on calminama kadi mbayidira onon fof Oumou Dieng a jarama Allah jarama e salmam jooɗimi e plateau o mi salmini onon fof da weltimi ɗum ɗon no fewi te kadi toɓɓere mo adduna kadi toɓɓere wonde fayida no fewi fonni yewtere saabu ɗum kadi ko are wurngo kadi yimɓe pour yewtere hen no fewi eyyi onon fof dal on calminama yo mbatta hakkille kadi ko haala ɗo kadi yo mbatta hen hakkille no fewi ko yimɓe kaal ko ndeno kadi sukaɓeɓe ndenon sukaɓeɓe wadde bandiraɓe dentoɗen corona ay illiɗe no sertirni goto foof anda ɓe mbi corona ɓe mbi coron ɓe mbi ni ɓe mbi ay no mbasirɗon andude illiɗe noon wayi wadde danger e meɗen bandiraɓe dentoɗen corona yalla dandu men e bone koro